the TV. Titan the TV. Edige du Titan. Bandirabe musibe tedube hedi berandabe ngurdam yebobe ne ayawo Titan the TV. En calmini wonande kala tongido e der Titan the TV wuri debbo gorko suka mawdo do way wonde e jukli windrede kala en bimo kisal bajire mako kwardi e denata e der buddi buddi yawtrende mo dandi so tewon ji jesede mo on keptin mo on gandi kadi ko diine l'islam tan tagi dum ummade ne tawno kala do gummi ko diine l'islam ummiti be kala do be gummi ko jarde na laa sallallahu alaihi wasallam dum woni yitande mabbe woni fandare mabbe woni fartange mabbe kadi mashallah e be joddi hen e be jaari hen dum non ko wi don korka ab kamalaka kala ko tawni den nyaagi den taw bajjiri ne wawaden den don ha timma ne tawno Allah hokki en tawtrede hikka yo Allah hokki en tawtrede sahaju mu wuri tawden beedin gusaki ne tawno won tawtoronobe rawande dañani fartange wawde tawtrede wonbe gannanda hore ma ene jinno tawtrede ene cikkuno tigirigi ma tawtare kono geno rokani ben fartange wawde tawtrede ben non yo Allah yurmo be men yafuru men Allah harno dum en aljanna hikko non emission men bure korka ko do e der Titan the TV ko ardi non eden nata e der buddi buddi ha joni yewtere ne eden nata kadi ne ngono den natirde kala e sahani ngam halande en bure korka ngam kadi halande en tigirigi sappo gadani di bure gonde hen de sappo gadani di holko e kalata e hol botuji gonde e der majje sappo tigirigi ha joni immini hol botuji goddi hen sappo batindi di yurmede de holnade way ne hadirte ni yan me en gartu yan kono ko ardi eden gara hen en dokat ya usas ara hen ne hadirte ni yan kono non eden gandi eden joddi o mo gananda hore ma ko gido men sehil men mo gananda hore ma hande mashallah mo dusindire even e emission bure korka on non woni Abdoulaye Konté dum non mo hay goto wata présenté hande rendo fulbe go fuf no fotiri dum non o mo gandanda hore ma woni musidde men min heewi dum roma la yottode ne tawno salsal be gala yottode ne haldet nena woni Macky Sall tokara président de la république Macky Sall kanko no aussi en bismi ma mon feewni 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 ne tawno yottere men arwonire o dañi fartange wawde tawede dum non ko numéro men mo gandanda hore ma ko numéro men gardano woni do hen non sikki ala Pape Abdoulaye bismillah calmina reno ko Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Sebelum itu, anda kunjung di Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sejak kawan ini. Incarni bandar ini, jadi tunggu di alun kau. Incarni dengan anda beliau membimbing, membimbing kami kerja tunggu di alun kau. Hati di izin alun kau, incarni itu menen. Beliau beliau di warbi be, incarni dengan anda fuh tunggu fuh. Hai, cinta kali esen lebih banyak yang mungkin tu mesti yang aku tu jari. Eko harfi el bangi anu o, bangi dino of, encah ni mungkin imbiri. Ko itu dia alatan, entah orang guru tu, korka bin ala roki yang kerja itu ala korka. Mungkin ko yaitu ala nofi kunya gitu dan ala ala wajib rajin kerja kunya ko ala, yo ala roko yang kerja korka. Jadi kita tahu ada mana guru korka, ada beritin ada yang guru, ada beritin ala sallallahu alaihi wasallam. Ala kerja ni beritu ager mana. Min chamine kadi musido djidu be fof ene djide men ko moona don faide ken ko djidu ko min balato ko kadi mo wata e amana hakillaaji de won non woni wato e ngada hakkille sa ko tinde tinde dum e ko wadata ko alhamdulillah o andi ko min barko faide o mo darni pula mo non walla min mo walla min mo walla min e bismillah dum non wadde min chamine min dum yo Allah ko mo kanko ne fartani ko woni e dooma jinko de Allah beydan ta barke sayyidina Muhammad Allah reena mo bonno mo dara e bonno to gade dañi hen sabu mum yo Allah ko musa mo ko sabu jinna mo ko don tan men tan ustaz Ahmad Fall gido men sayyid men men jida jamma e nyalam on kam jara ne fina ala sabu sabu hala goddi lu goddi don ka tan men tan Macky Sall gido men sayyid men goddi lu kan kam to wa wala de te to wa ya hay mun tan men dum mun tan mun mali dan fof ko ka na fof non tigirigi bandirabe musibe on nani kadi de do dande so tawi nani dum on kebe en fartange ne fewi dum non en ndokat on mo gandanda hore ma hande fa tabarakallah ko reference hande fa
fatabarakala ala no rokidum sawto te sawto kala nando dum weltorto dum non yalla yobbe ida woni ustaz fal ustaz jondo ustaz ustaz mona ustaz yel ne hadir ni ana bismillah e der emission men urele wor korko moda da yewni no buri wallahi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin jetto de godini allah subhanahu wa taala en jetti badja aminata kodda aminata afa aminata kono badjo leñol goto leñol kodda leñol afa leñol won muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko don biten yo jam kessal won e tierno men mo ganduda ko wal yal wal yabe qutbul maktum tuudaro dendangal tagore allah e goto andadum so wonane laado allah won tierno men cheikh onati jani ko don calmin tan galle sidi muhammad al habib ton to pekin don juro den sidi abdul muttalib ko khalifa tijani dendangal tijani ko be won men der senegal kanko woni khalifa mum ko don juro den sa khalifa be dine e khalifa be ada pop en djitan hay goto te grigi galle djitini di foto ngonirno sikki ala ko welama hebi en kadi ko ngelama wadi en gado baña baña dum tagi ha eden laja ko lajirten ko e bangi demgal tigirgi en beltima en bino rawane yo allah rokken tawere sahama wuri hikka en tawta ma sahama wuri e sifaji goddi taw ko sifa kadi beydare fewde allah subhanahu wa taala kono kadi ko beydare fewde e dini o kono ko beydare fewde kadi e dow burele wuro korka tigirgi en belama wadini min fi ngam hucci demada nde wonno so taw yimbe nduyima tan be batti ko be nduyino ko firti ko allah jabima tigi rawane ko do jodden bidani batni ma wuri kala goto wi amine sikki ala hay goto men mankani sabu wonbe tawaki ko won maybe won yemno be rawanto jebata hikka won tinno be rawanto tinta hikka kon allah heddi en allah heddirana pour eden buri tagorde ala o heddiren ko sabu aadi e mako e meden won ko aadane dum so wati muto wadde sikki ala weltina ma no fewi dije kono hatta kadi mi buri mi weltanade kadi musidde men ma ganduda ko goldon premier fois mako tawtarede woni goldo woni gaddanol mako tawtarede woni Macky Sall jiara toto mali en bi mo jam ki salona mako e cernimte pazas kono non en cialoni pa Abdoulaye Kanté en beltir mama ngam hocci de mako do hande kadi ngam joddade mako taw enen badun non mo rawane sikki ala ko bella ma tigi wellam na hebi min hamin bawa halde kono tigi min beltir mama yo allah yam majere tigi ne tawno hala meedi halale jali be bi hala hol ko jalata o kaldo mi o edo halimi do eno haldimi ni eno durtindira kelme de ni fatama fatata barakalla ko dum tagi mi jalde dum nono jeyna he ko jallude hala o hewani woyrude hala fatata barakalla mashallah ndoken musiddo men mo wona musiba men kono non ko neddo denata shal salo bismillah charbina reno a'udhu billahi as-sami'i min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله القديم العليم الحليم الذي بفضله هذا الفضل الجسيم ومن علمه علمنا كتابه المكنون هو القرآن العظيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا التجاني بالقضاء في والثمار لكل جاني باب رحمة وفيض ونيل مراد مجد كل جاني وكافة أصحابه وأحبابه آمين كما قال شيخنا الشيخ المكلي المقيم له المقامات عند الله لم يرها أحد سوى المصطفى خير البريات بندر أبي جوب بن شلمي من جوري من بلتني من شلمي جلالا سيرا بمن جنا بمن مسلم من شلمي لا سيما دندر مؤمن Ahmadou Koumé wala Ahmadou Sall Ahmadou Koumé ngol ngati djodou ni sey korka yoni yon Alhadji Ahmadou Koumé ka do non na Seydou Koumé dum non a weltanama no feewi feewi kono non ko ardi e de natay oustaz alay sago ndoken mo auditirdi auditirdi di non bodan di ko dande on mo gandanda awar mago kanyi woni pa Abdoulaye Kanté dum ko welata rendo go dum ko welata en wadde non ko welata en ko dum ko welata rendo go wono kay ko hunde welima wasa welde wasi welde rendo kono so hunde weli rendo welima dum non ko belama tan bismillah ma tojina en dande e daro don tuma o wawa danje essence ngartene der buddi buddi yawtare de ala ya rasulullah ya afdal wara fa khanakhnu fi diqin wa lam narju farijan ala ya rasulullah ya afdal wara فخانهم في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهادي لسكن المكارم شدقت على ما قلت في أو ديننا
غريبا كما في البقية غير الراهم إلهي فجه أهلنا أهل أربتي وأهل تباء السنة في التراكم بابا جارام جيلا برده كيشي داني هابورت مبالي أساس تغيري داني فرطاني وارد نادني ناتر دني أساس ngarten koy lewru korka so tawi min namdi ba min jidi andude hol ko sabi dudo lewru usas yetara Allah en jetti Allah subhanahu wa ta'ala mo ganduda ko kanko jey lewru ndu kono lewru ndu kadi o jeyni dum bani adama en sabu sa jeewi lewru korko ndu Allah subhanahu wa ta'ala ma hala nde o royre sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nde nela do royra sallallahu alaihi wasallam o arito Allah subhanahu wa ta'ala Allah habri sayyidina Muhammad wande o mo jogor rukude ne laada sallallahu alaihi wasallam ko ganduda o hokkino dum liddi gadinodi kon non barke gondo e lewru ndudo jigida e lebbi gadinodi kete won annabaabe adinobe kala goto danyino dum kon non ko danyo ho danyirana ko non danyirden enan tan leñol muhammad rasulullah allah rokki o wi leddi di pop rokkino sene yoberno min lolno malik yobun remabe kono onon leñol muhammad rasulullah an muhammad leñol mangul so tayibe pelliti horde ndudo lewru ndu parlume do mabbe ya wibe ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun allahu akbar o wi ya wibe farli e do mabbe lewru korka kon no parlirnomi e bendunobe kon no mi rokkuma non misal an sayyidina muhammad mi wadi der hen kam mi wadana lebbi goddidi lewru ndu kala korodon ko min allah yobo der temmudo min nula ndon hay goto wala intermediate hakku mum allah jiyaado so hori so ero yimtu siyam nyare nangi muti ko min allah subhanahu wa ta'ala yobo rahmat darat ala khairun konta goddo ha digi do hokuyama malla ala marok abdullah ala intermediate ala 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 konta kari rewya konta goddo ala ko dirte konta ma allah subhanahu wa ta'ala kare ko buri hawnare lewru ko allah hali e mayru wonde ko hen qur'ana teddi kono jew kadde teddungal nan darton keto jida e qur'ano sabu kala ko ro lewru korko ndu ne la sallallahu alaihi wasallam namdim allah subhanahu wa ta'ala mbede kunul de ku rubar ko kido lube ki neddo wirtama hala ha non ka fofde dum do kam holno wayata allah wi dum oto odon deranger so ngannalo lube ko wondi hen ki kala mo huno ko mum no takoro goddo no wutte mum ha lube ki na remudo maje o danya cellal maje sababu o danya iman billahi kulul allah dum non ko dar to kala mi do be bi mbele tutare de en wonde lube ki holno way allah subhanahu wa ta'ala wi ne laada wi leñul mangol wi koreji maadi wi wondi be mabbe so be ngari nyaloma darange uure uuro hinder aljanna ki ku lube ki horo be lewru ko arka kunule de odor jalto kunule lubo ha mo fuyir wala boros mali de hoccir cocal galo nuno no hendu nyalawma darange kairu woni hendu to aljanna urondo ha urata gore allah parfon urdo gondo aljanna urdo urdo izin mun ko kunule de do wadde bandiraabe ana jewra jere din iznaaji a jewra hunu ko ma je sponsor bado nyalawma darange pour aljanna ha uro dije lewru ko arka burel er moni hada moni ha burti waaw da xaldu dum mi sik anda sa waydu sa jeewi allah subhanahu wa ta'ala o wi o manena der ko arka gade kewde de na laado halanta gore allah sabu na laado o ma yandu gan hawa in huwa illa wahyuha na laado kal ko haali umrim ko ta allah karo halta belade o wi kala ko rew lewru korka ma tan cellal go eden fo eden gandi bon sante kam nena lewru korka kal rafi musa no do ma sata yo hori rafi wala cikra ko ite hala bicer kadi ko arka ene hela fitanu ma ene hela tuya ma bange so tawi ka jinnor ko faatende waako e ko nandi hen hay gofol so tayina do gofal no rasulul ko kar ngira ko yam yam so tayum hori kay gede kewda yida fitan do yano hel terde de poccho dum tagi muhammad al busri wi idha halatil hidayatu qalban nasdat fil ibadati li adam so tayi pewal to limay neddo terde de choftan gidde rawde allah subhanahu wa ta'ala yow kadi terde pewirto ko sabu bernane ne kaptude iman billahi maranda bernde way hono portable ni wayana do ko na portable e portable so ala pis wata haydar so ala pisara wadde zuwiji ma mara film aji kono wata connect no jidirda ni sa wada ha partager wadana ma partager non taw ko bernde wadana partager ko waliyabi allah kono pis o tigiri gi wite iman billah kor kono non adda ma kulul allah e gasde allah e yidde allah dum tagi pitale di meedi non tagande di gandano allah pitale tagama dubi temede je unyar di ganda allah subhanahu wa ta'ala allah yi pitale hol min pitale mi min gandama allah nangi pitale yoli de der diyam o yaltini dubi temede je o yi pitale non gandi pitale mi ha jomi gandama Allah nangi pitalo nani de bundu jengo soyi ton o yaltini ka dubi temerji di mbi min gandam Allah nangi pitali soyi to ala nyamde ala yarde ko wite ko arko ho soyi hen pitan yer goto pitali jalti mbi Allah woni Allah subhanahu wa ta'ala Allah it dum do hokki dum lenyi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam o yi nawle nyol mangolo jogo dum so be badi dum lewru ma kam fu dum tem
watta dilla ko arka sayalti ngira yimbe be wadi cum cumuji mo ngira fon hedo inna li allah teleji di ko qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajoji di ko allah wi nara allah wi nanta fi min cukki en deji jamaaji di ndira watta allah ko fori dewru ko arka cial ton kon fo morte aha hanka di ka cum ci cielti belti din beddama ko timmudi tan mo ngira fo yima man adjala de gam yima man ustaz la ustaz rafiji kiwdi di kiwi arde der korka te korka fandi mo hande wabe ne dendam en salsal be gor fo wi wonde woro de isren gor fo wi wonde tigrigi ha joni tension nden he montuden wala rafion kew kon tan kiwi ha joni fignire ko korka ari aha anandi muhammad al-busri halina o wi no ko wahsa dasa is min ju'in wa min sibari فرب محمسة سرور من الطحب وحصد دسايس ويقول تشوك تشوك تو جديد من جو ان هاغي ومن شباغ ان بوتنور هاغي اي بوتنور ان تامبرنر وان بن غاندو دا بي نيي وند كوني هونيودو هونيوتي ها سولور كوركو نو اريكام بي تشكار سابي نيامان تامي مايل اتي تاسكو نون ندو ادي كو هورد سابو نبا داي رانغ يوماندي كا توبير ماني بولا غوندا جومو نون تومون توبير ماني نا بودا وار ترانسفورمين ندين نيامدي الله ñana ñamde arena ko ñan mu cede ngarma ñana ñamde watti arde ko ñan mu biddo tumbata hore ene yilo ñamde abbo ha arya yaltute sabu won science got hali be mbi biddo sikano damal heedi ko do kono ñamde watti umrade les ene are wuddu mako o yifilo sikki ko ton damal ngal holli mako ton damal ngal woni o dumpi hore ne newono fuddo jettori ga science sikano yema dum tagi biddo waaw yaltore ton kono so tawi ñamde umort noko do are biddo darto yimirado ñamira noni so wanan teddugal allah e biddo e yimirado ñamne do so ardin do faye do hore biddo hedarte biddo dum pat ngel yeltra do hono te damal ala non kono ko tiwo goto woni o ummo do goddul ngol o fayelas o rewru ya heddu wuddu yimirado ga o rew sengo wuddu biddo o naata der biddo wuddu biddo he biddo o yedum wiyedum non ñamde umar to les darme abu yonesto dum woni biddo yiwa kono tigirigi hege tagarane do mayti kono no biidani yimbe be allah mabbe susde allah subhanahu wa taala so lewru no fane me biyan ma minen gonde estamaaji no biidani deede musande so me hoorani so hoori modde yile ko korduda ko ha njuli ha njila da adama waz nyanda ko ha bandudu hatto won ko arani den tigirgi allah subhanahu wa taala andan ka portido ka pochido ka jiddo ma ka jabdo ko yidi ko ndey sanam sabu yow korka ko kulol allah tigirgi kume amudu nahra der suudu tawa hon firgo ma na wadi ko bubi da wadi nyamele balde wadi resene wadi mangon wadi pom wadi banana ina bu wadi hoori mum dara ci allah nyamde ara yanna hay allah cirta woni annene sonno kay so tawino wonde ko inna ma ade hono ma han ma dum viso ga hir sarane ma de kecciyer e ma de kecci wala parce que ne german jallo da ayir kadi wadi election yo itti goddo jodo kono allah non ko mo ngando da ko laami mo itti tay wadan tag election wata election sana wada hono election tan be ayi wo habi kee tanani be be ngite makki ngade sonko e wata kono ayi ajuni sonko e dije kono ajuni ada ye nganda so tay ko election wonna ma wadi itube allah sabu won wiibe ko waran lewru korko dum te allah kany wadi bogo ma wolundi be ma wolundi be be gar no hollima be do hande hay so nelado arino sallallahu alaihi wasallam en woni do be kuccata e mudum e tammi buri huawnaade fof neddo wasa horde ima neddo wasa horde taw kany buri mer allah ona gon biido horan lewru korka ada wi ali sayyidina muhammad cialla nyemtinde ko nelado waranno ko hay so sayyidina muhammad arino alaihi ma haju accu kadi so ari o alaihi ma haju sabo watara mayibbe mako ma sha allah ustaz fo don felido ma sal be ngandon da hore ma gonat e lewru korka jummen nyamani njarani gile subaka hira kono kala do be goni be ngona ko tiwuji yimbe be nyama halde ko wodana de waze bo wode mandu e ndro don tuma mbere lewru korko ndu jabi do kadi korbo tigrigi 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 holno futi wade e tabarakallahu ahmadukum bi salmin ni mabbe gatte ni wam bi salmin ustad fa ko hali ko ko non e lewru korko kala ko hala e wayu kala ko kala ko hiddi ko bi hewde ko kala ko ko Allah adi jankani ya ayyuhal ladhina amanu ibtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi majidan alladhi fakarihtumu tagadu ko wattaqullah kon tabarakallah wa huri bida ko ko dewal Allah kon da ko rewrude Allah wanda ko ibadani Allah ada da ko bilu Allah do ko khorta do ada wi musidam kanti ko niwa musidam kari ko niwa o ko bondo o ko bondo te mo biita ko bondo o sa jeewi ko biita ko bondo ko fo sa imti di mo hore ma a to ko biita ko bondo ko nene ma so tebi ka bo jami tan ko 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 bondo ade be kari ko bondo kari ko tajo en da kari ko ummo kari ko ummo te ko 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 ngonga hani na na gonan di so ina ngani ko jami da e ko e tam da ko da hali ko boni da jangtaari ko boni da ni jaari ko boni gito ko da ndar ko boni
koyngal hor ga yar ko boni jungo hor ga bu jikko boni ko joni an o hore etti demgal ma ada wofirum Allah te Allah wi korko ko dewal Allah wadde Allah wi la tabba'ukum ba'd an yuhibbu ahadukum an ya'kula lahu akhihi majidan mu fakari tumu deeto de majani dum korka yamirani dum Allah adi janka dum Allah adi harmindu dum Allah adi rewti dum mo di jeedu ala janka mo jani non tigirigi ala do jangta modjani dum non onon wonobe der reseaux sociaux dum do hajuni lay lay randongo odon bada commentaire ju odon binda ko wodanani on odon binda kadi tigirigi ko ngandanda hore ma dum do on kalat kono on kebani en haqiqa dum non moni kala ene jogi temedere chapande jiddi jiddi problem ngandanda odon mo foti reblude regla na kono kiwo hewani yidi mumdi dum non tinnode tinnodon e der koy mon mbason bondudo korko mon ne tawno heewi tan usas jodrobe gil subaka hiira he ko non taw joomen tigirigi nyaamani jaraani kebani baraji kete kebani baraji te nuto keben bakuru ne laada haldum sallallahu alaihi wasallam won waji goto meedi jodaade der sahabaabe himbe be ngone halde makko ko feewani be mbi kaari kay kanyum kay horata watta haydara ne laada ndaribe wi rubba sa'imin wa lam yajid bi siyamihi illa al-ju'a hewi kordo de wuro korka ha de wuro ndu may o dañani hen haydara sona hege dum e bimu ya muhammad holno wonirta woni ustaz makki wi do ju ñen ngi demen sal no wirni kora ala halako wona hajuma allah wi mer enen gote men en yidi bandum maya jima e tew bande wona yakudum pon tew keccho do be mbi ala wi wadde ngagne halde hala ñananka kala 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 ñananka ena wayna ko bandum may a ubbu yani bamude ngimda tew keccho ala yak hala pular non bi so gire ngiyen nako woni e mum ba ndar ko woni mum ba sa ndar da ko woni goddo ko kon non hala pular mi badugo hade jide sa faman tas ko horema gitana pudi e hore gita dum ne ngandani goga ne tawno son waji goru wi no son hakilaji ene jeerno kewdi lamba ne tawno ay kanga do yero hakilum yoni dum dum ne kadi ko goga dum non o har jingi ko beeda en modandi kam en bawa wadde emission ha ngayna taw en garane siro ne sallallahu alaihi wasallam mashallah pillo mon mo kewron wadde on taw no dum nanata e der wasobuji ko dum kadi heewi nanede der tiktok aji ko dum heewi nanede der facebook aji hay ko nandi en kono non kadi eden jetta eden jarna bebe ganduda hore ma hande ko hawrube yonto o mbaye marde yonto o ko wayno cierno cheikh umar basir muntaga da ha cheikh umar al futi on kemi do dokado kolado kormado afa babum tokara mamum jeedi jibinande rutti sotrum almudagal non kewmi widam ne tawno ko cierno ko intellectuel ne tawno ne do way wonde yidi tawonani yulfiti ne do way wonde yidi tawonani yulfiti ko gedal yidi yulfiti yilani yulfiti be ngone aduna e kono non so feen kalibe eden ngandi kadi kanko o yata goto jotta ko goto ne tawno lenyul fulbe ngul wonbe henbe be ngandanda hore ma ko hoobe lenyul ngul ene maydo leedi cierno sama samu rabbiyan channel yu chairman fatabarakallah mashallah ewa kono kadi alay sago mi addal won mo ngandar ma kanyon umar samba touba cierno cukalel neddam gidam sehilam lawon gongre gongo mashallah bado ko yippini mi wure heewire wonde so tawi lissakar ronkama jeedo yo tati lissakar so tawi ronkama jeedo yo tati umar samba touba ne tawno kala ko halat ma heewi wara kono kadi o mo ngandanda hore ma ko kanyi woni cierno kono ko jantal marake mi wiidam cierno beyo e avion aji cierno jogi almube ha jogi almube tuubu ko on non woni cierno aliuka on ke mi wiira sa are mum rokere faati e rokuma ciogu faara adandi dum wana huude wemde kadi ko huunde mawnde na haadirta ni yana te kadi be do so tawi lenyol ngol jogi dum en alay sago kala do jodi en kalan haalu men ebe kewi hen non ha jodi be gasara ko emission haadani haadani do hen dum non annene so tawi ada jogi ko beydata hen ko be kali do hen ko ada usta suji di do ko be kali huude pour ba beydude huude ko cadele kono gade do ay beydude hen hay sino so tawi an kam mashallah yi mere ngandi fannu mo jaru do fo tabarakallah bida wonde ko murnam ma fof ko jarde e yimbe nela do sallallahu alaihi wasallam yo Allah tabitina hen Allah tabitina hen Allah boynuma kadi sigirgi a joni don do jesa men min bawa hedade dane ma min beltoro Allah sellina sembina dane de dum non bismillah ma e ko usta sen kadi o horde tan do ngandanda hor ma taw eden mola Allah ya jere kadi bere sen min bandirabe yego be e do yiti tito de tv ko de fatan min dum no tele de taw be kadi botte rabbilahi mo dum jeba tele de wona tiato tan de jare Allah hadi jare e montu ya sallallahu alaihi wasallam wala kan be de jino kala kala kanke e mo jina
adu ko wonna kin moddi diina Allah o tere de en jande en sabu sen iwi ni sama ha fama ci atara ko findinde julbe e wiri julbe yo garti hakilaaji men wala yo baano moddi wala yo baano ba Allah hidirni wala yo wala yo no nada Allah sallallahu alaihi wasallam yidi wala no leñum gol yidi mo non min doona djidjedu kare bandiraabe fulbe wobe ci e eta o fof dal yo batte tere hakile ba batte hakile ba den julbe be kedo so gesa ba ba den julbe ba balon koy mo e taw no hande reddo fulbe e makiro no ko wayde bangi usasa ahmad fal usasa cer makko kaligo ngo no bida ne kambe kedi to do wono neddo fof ko ko jeyda ko dum wure ko jogorda e jungo ma pandinalo de wono pulade be ngada hatta ko gelte to ko ko jeyda e ko dendada e kaaji akaaji ko so wona laam ko dendada ko no fodde ma ka ta fodde janande ko ganda hor ma ko anje ko tetta dum na way goto wajit dum jungo ma ngol ko kambe kedi hen min kam e bangi yadam e wala e bangi bindam no rabbi defuk me hala hen sel korde kam ene jamto hala janaka dum kam ko Allah adi wiide dum moddal wala dum ene bonno korka tan ha rabbi de tan kala koro mo nyoh ala e korka ko rabbi de ko kala koro mo hala hala janaka wala ala nyoh te kadi dum bida nan hande ko dum buri hewde ho wala tan ene kebe tim ji be tan ne yakka ne yakka ne yakka ne yakka kala ko buri yawde gaydu baraji den ko nyoore jono so wonti a wiyama an so tayi be tayi wala sa ekita mo tan a yebe baraji ma e jono an so tayi wonti yalo mo fu gonda ko jakkude tew janam te en hawra yimbe fu ene be nassala sallallahu alaihi wasallam o wi wore nyaamra ta baraji den do kum no garta e dundu hu wala wala no garta e dundu hu san misal etta ko don alne wi hu ko e yahdo ha mo tan korsa hen ene nyaamta den nyaamta ene nyaami no yaayirni mbi ko non baraji den nyaamorto e jono so tayi julda andi dum da ha kay mais ko pada ko rentale dum min ko dum woni hen jalla yo bandira fof be dento wala yo adno fof rent wala yo jup fof dento nyaabe tewu ji janandi e ngamda ha ma takko jor ko gonda e kadi danga dum gal ma dena kitema kanko ene bonna ma hakku ma e jobe ko mbawa dum rentale ene sedi non rentale ne sedi rentale sabu sedi ado kanko cikara ko wala rentale ne sedi taw no hande kala be kagir ma waro jidda bon waro e ko non wori jare ko yidi ko non dum acca ko juri mabbe so bangi sira anna bo ari no gono wada de futan ko be wala no min gono wada de fu wala no gono den wada de futan ko be habe ganda annabi sallallahu alaihi wasallam yima ma annabi sallallahu alaihi wasallam hala wa manta ko ni gondo sina mamba min do so ari tan ma yalla na de sappo sappoji korka di nadi pecirani en ro non tuma sappo gadani di imen jidi garanani hen fi e tigiri ko yettar Allah subhanahu wa ta'ala sappo sappoji di Allah sallallahu alaihi wasallam wada sappoji kono sappo sappoji di won ko do jofi wali ko sappo hanki e sappo hande e sappo jango sappo hanki e hande e jango te ko wona do yida Allah tagi hanki hande jango kala goto jogi hanki mum jogi hande mum jogi jango mum hanki ka barano ko welma hanki a andano haydara hande ada wada kare ko welma jango a anda ko kebo ita no gonda tobere mani de ngena ala bakat dum woni hanki o wadde tagi Allah yima sappo gari de ko yafe de bakatu jara sabu don haydar tulmani yimbe mo tagi lo fi do non ko wite ko ma'rifatu billah wana gandal bindangal defti Allah a yara daftar qur'an fa taaru non haale a yara daftar sari ha taaru non haale ala ma jara yara non shekhu na tijan radiyallahu ta'ala dum tagi andu be tigi mima lewru korko du ko nyalawo gor yilte hen won andu be nyalawo mo tagi rek ben ngoti kon pourtant na tan defti dum nyalla nyaano yalla yarde de kono be peñinta yimbe be hebe nyaama be jara kono nyalaw mo so yonti habbe ngabbi to nyalaw mo be dare to nyalaw mo nyalaw mo be timina mo hotima taw kadi jaade ma jaba taw be ngandi dum habbe ngandi dum kadi tebe nyaama be jara be jara be pejama jala Allah faman jona mbi wat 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 don bo jogi don namdal so tawi a hori balde nogas wala hori balde sapo joyi e der de don balde do korda so tawi wonde e der de don balle do korda de gotel jilata no gingel a hori dum sa yobani ko heddi ko ada jogi korko ala kor sa yobani ko heddi sa jogi ala ala korka don tagal ma tagar korka ka gonda e majjerande a anda joni ko fimne de fibanta wana anda holto mon daro dabo ena wayno tan tasko tan moko ma example tan ena wayno ngarda e nokku nokku mo ngarda won ko jilorda don jono ndena ko nyibda don ko balde podda yilade ha jihnaade a yilahi a yihrani ado joodi don tan ado joodi non sagal mum ko jilorto nda ko wirtimama eske ado kanyuma la kanyum a anda hada meda yiddum e kono gandudo on wayla da non o gardo fu yima suwa o
sa dari magara sa tanyi biye faade fute ada ande oro podda yado so wadi departement mo joni sa anda oro mbela chapane jegon oro wande dum don den firtika jaa ana yahanto ana ndama jaara dum firtiki julara e sikki jula kanel to oro ma yado tit ana yati dama ara yado oro jamna mi da wana girigi onana way wadde ko wadar ko mo anda o wiya yo wadno mo anda wadat ni ha keba ko kepta ho tawa anda kada hebi sa wonna ko majjarama an enen fu en ko arfa nganda jamana do meden jonon biya mi sappo gari di ko sappo oya ne ala bakkado on sappo won don sappo dimmi jo ko sappo ne jibina daade ar won tigulabdo do yuma e bama man tama haydara so na nyamin dama yorundam ko be harmin ma ligge awa di gatti gulligo ko be harmin ma defdar way defdar tigulay defdar ko be harmin ma nalo tigulanele la famane gede kewdo ko karmina e ma don hay njulu sa julan ala probleme ala bakkan e dum wona sappo lombido dum ko dum ko sappo lombido ko don sappo sappo ji njido ho bade dum dogo dege ne tawno sappo fof won ko somi hen ko ngandan dawar ma eden baydum yewtude kon non oustaz fo don fedenuma seeda garten e on mo ngandan dawar ma ko kon oustaz sal non kam rewani en metti jangtaade oustaz sal ey misal mi oustaz ali dial machallah ko oustaz baddo fayil te aussi jewtu mum eden ketto dum ni hanu sen yanna holko pamda exactement ido sappo gadani ko oustaz wini hol fannu mo bawda arande en no wini ni korka ko lu cedum ko lu wurna kala nyalo magar a war ko oro woni lilatul qadir kala nyalo magar a war ko oro nyalo ko mudde den der nyalo mali e den sappo jidi won ko ngudi gardi en ko ngudi kew di gari en biya ko sappo garweni biya ko sappo lumbi biya ko sappo batini e dum don bon andi fal en dokka mo ko yubbe en o yubbe jumpa en haa haa der ni inshallah joni non bandirabe musibe bor sikki en kedi men pam en teskima oustaz alay sago mudirten kam ko siro ne laal Allah sallallahu alaihi wasallam ngaron hen mbadon ne mbadono don rendo go wel tawne tawno se tay on mbado dum bayen woni ciwal aljana ni bismillah ba abdullah kante mursik ana har lawr hen dil na dum dil ko wonna yar londo ko wawa jirgi ha tigri mam shihu marwi li khaliq khairil khalqi hamdulillahul ula ala basihi fiina wa minna wa qad ala ndaysa على الأرسيما على أولى ساكن على أحق عباد الله بالمجد والأولى ما منتر الشيخ محمد البشير بي سينا محمد حبيب به يؤل الله ويكلو سرعة وتسليم علي الأولى على Sheikh Marwi murabbil waral kinzizi iskana nasala ala innahu badarun idhal amru asala atammul wajahan wa abharu masala nabiyul law a'la aljinani mubawwaw alhamdulillahi rabbil alamin jattu wadi allah subhanahu wa ta'ala injati allah en yuli annabi sallallahu alaihi wasallam en nati to abdullah kante dari do nabiyullah a'la aljinani mubawwaw on woni rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabiyullah a'la aljinani mubawwaw he mala do allah sal jeo mojjere sal jeo timmal sal jeo dokkal dokkal ngal o jogi ngal o wonduma yimbe be ala mo foti kan ko rasulullah nabiyullah a'la aljinani mubawwaw wallahi lewrundu sehima lewrundu fettima lewrundu dajjetima dum wadi no lewrundu sehi won umotno be yaman be no gumotno misra ene der ladde jammade haba jahatan haba ji lewrundu en sujje en der makkatal mukarram no be jettibe nati der makka hefere ben paddobe ene biya be no way
onon je orone la ron ko addi o yala yimbe be min dajje min kam min ganda hanki won ko kewi kono hanki jamma kam min ji lewru ndu ena sujja lewru ena ara ena sehi ena fetti petti din talla ngara makka hanki won ko mo ara makka de sajara nanda kam hajar e rasulullah taati sajara lewru ari kono hadde lewru ndu adde ko ledde ngumi ndar ladde ngari nota rasulullah sukal kamara e sukal kamara lewru ndu sehi ma ndu sehi ni rasulullah sarati e dum non ko batta yidde jertinde yidde famminde hol gon Rasulullah laka mujizatun ajazar Rasulullah رسول المولى رسول محمد رسول جميع امتي ان رسول الله هي من كلمه من جوري ما من اوريد سيد المرسلين اجد كل الورى حتى حين الله اري ان الله صلى الله عليه وسلم بين الله من ناجي ما مجر من للي حم تم بي در لاد وانجم رنجي من تم نان من وان جيم دو فولار ند لا با نغا كون كون لا لا با ادي ود بروفوكاسيون ها رسول الله نلا رفا من تم فينا لاد وير صبح نلا ادر رد تاو لا لا با نغا سيد المجاهدين na ajazar kullal wara sayyidul mujahidin kanku woni ko hoode habete me jihadi e kala bjaho mojjere allah ko nelaare woni ko ho ma rasulullah laka mujizatun ajazar kullal wara laka nelaare ko kawni ko kulbini rasulullah jewnde woni dar makkatal mukarram kanku sayyidina muhammad nde andi be ndendi dar galle na dawata allahu akbar andi ndendi dar galle na jawada yitte fiu jande bajo aminata abu surayka tando ko semta tigrigi masala abu surayka tando ko semta abu surayka ta o fiuji pede kewle o ari o takka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ara hol bidama ko kanko woni chamto nde be njodi ndar galla na dota bari batu pour yidde habde rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngare ma sam salmundirde mako mo haddi foto jago kala dokkudo mo kalis yo yo heftu kala ko kunorom bi mu yo heftoy kala mo rasanno yo ya addu ya biim kala dasno ko fami mako yo ser e pio dinde fere so gasi hay goto rayemo hay goto haade mako hay goto sannune beddaji he abu surayga tan ko wi o wi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko addiko wana gongo ma hala to hala o gaynani do darata de mimami cukula nan dari sagal mo wi abu surayga ta ka cemto wi mo non ka peno bala de koy mum en biya ka peno bala de koy mo ne kirsi sabu nanda ma hay kubere mo mo be gonno galle nada galle nada o wi kanyum ngiri galle nimsa ambe den ti der galle nada wata yidde feu jande bajjo aminata abbe den ti der galle nada wat abbe den ti der galle nada wat yidde feu jande bajjo aminata abu surai kat ndaw kosem abu surai ya ndaw kosem tata ndaw kosem tata abu surai kat ndaw kosem tata abu surai kat ndaw kosem tata Abu Surai katandau kosem tata Abu Surai katandau kosem tata Abeden tinder galle nadata yidde feu jande bajo aminata Abu Surai katandau kosem tata biya ndau kosem tata ndau kosem tata kar jab da fito wayi ndau kosem tata ndau kosem tata Abu Surai katandau kosem tata Abu Surai katako cemtawo
waddana kala biido na fegal rasulullahi ayi na kal kido aduna mu ila kara kono kala darnir rasulullahi bamtoto dum tagi eden biye tigirigi yo alla nawru telede yeso amin titam tv yo alla nawdum tabo tito wada ko tito rade ko woni ko ko tito rade fina tawamu kono ko tito rade ki jamu tigirigi mbar sikki min mbar jangi hen dido kongul seeda heso wana dum woni fandarnde mbar jangi dum hen mashallah fatabarakallah mashallah bandirabe musibe ne tawno so tawi be mbada ido diwoji o totta oya o totta oya taw non ko be tottara rendo go ko fof eden gandi ko diine l'islam polo mashallah ko fartange wonanta en joddade mabbe te dum do so tawi eden kedo dum ena nata e der berde men tawno kala ko me berde faara ko berde kono kala ko me dem gal haala ko non dum non koy der luggere berde tigi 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 natata kadi ko dum do tan jiyata wulle e der nokku kala kidi do welto fa tabarakallah mashallah nyaago robi nan ko yalla jundu balde mo jidi batta inshallah mon bodandi en baynorto bandiabe biyan be kadi mashallah saha goddo kono goldo sahaaji di ndirta so Allah lawdo jabi mabbe baw hebde emission ngaji di haysino wana nyane fof kono non watta dawal jundal no woni sunoni dum non toten serigne makki cierno makki wayno rendogo wa tabarakallah mashallah min beltima kadi e grangal gal mashallah tabarakallah beltini mi dennal tito de tito be ko papiro ni enen fof denden an wana pullo wana haydara enen jurbe fof denten be won en telle yo Allah nawu de yeso amin jalla rasulillah kono no Allah bamtu de tv e bertes e tfm yo Allah nawu won telle yo Allah so tay mo jogino goddum ko mo yima ka modde ko haata lafu modde ne ko de tito de tv sa yewi tito ra a tawa helbe ne ko kular helbe ne kadi ko de dos de le kular tito de tv ada hala tigi masha Allah ada hala ada ngadi ko de hala bi Allah do bi tere de yesu bi jahi rasulillah amin ka mod mi beltima ustaz ko ne ko ngalda ko ma poddo walle tabarakallah ko gandu ko watta ko e fof non ko yidde ne la sallallahu alaihi wasallam so haali yimbe be ene jaba kadi so haali yimbe en nana won haalo won andube haalobe so kaali be nana won andube haalobe so kaali be paama kon tabarakallah kon ko so haali be enana jimbe en paama kon yo Allah hokkumo ko yidi e madu nabi sallallahu alaihi wasallam amin amin sirsa musiddam e doomu nda yam pap kanti mi weltani mo ma sha Allah kon kadi ko poddo wallede e lenyol gol sikki ala ko gol heddora en dañi hono dije en kon pap kanti en hono ustad ahmad falen ko yimbe so kaabe jogibe tan ma sha Allah fobe wallede yo Allah hokkin moye no mballir be moye no wana jawdi ha hakkinde miijo mo modde tan biya rewdo dum ko moye tigi rewdo ha jomun wala kalifi ko yidi wadde go kon mi beltemi yo Allah rokki en kadi wattule ni e saha goddo bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon go ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi ni wassalamu alaykum wa rahmatullah jarama en beltini mama seydi sal e ko heewani non sal sal be ko fa tabarakallah mashallah rewde fortade tan rewde lawol fa tabarakallah mashallah dum non min beltimo yalla non din gandal ngal dum non jom bure korka bismillah alhamdulillah rabbil alamin Allah yirtam no fi en tuddi me bismillah gostore ma alhamdulillah rabbil alamin yo Allah wala nan mi kedna be kewdi kewdi ko adi fof min beltima no cer makki wini tan taw ko gassine kono ko donade tele de tan haaju so min gala minen so wona jidi annab sallallahu alaihi wasallam min ji en yidi annab sallallahu alaihi wasallam bamto ko min ko bamto on tan min ji wadi gile min nangu ma non min nangi ma sabu Allah de wonno min ji adi yidi min beydo e annab sallallahu alaihi wasallam wona non min jidda ala jidda ko ne laara Allah sallallahu alaihi wasallam sabu ne laara Allah awawa gudu ko mako atan ka ida sayda ne laara Allah awawa gudu de gere mako e bi jidda ne laara be hayso jidi o hirde wadi wayi ko ndo har kuci ni dum non min do tan de yo Allah beydude mi sabno ustaz fal du yo kanko de yo amno watte mo ha gelle ko haa tan weli min sama haala ceer sam di mo wona min yima gontan mo le do god non
bar andi no way e annab sallallahu alaihi wasallam no way e pulaabe ene fof eden gele cero cheikh min doon wa balle jide e battan mo doon calbilen ko koloji mo fof kon yejibta musibe wobe cagal leedi ko wayno demo so ene alsan cn hamid cn e ko wayno ne ko wayno sox maryam en e ko wayno habbe battan kam fof mo limti kala juuma kam fof tan so do fiyam wo burti uuma non tigi en beltima en beltima wasa koddenabe kambe kala e kubal ne tawno en jogi ton musibe ne feewi ne feewi ne feewi ne feewi futan koobe toron koobe masidan koobe bundun koobe kambe fof be calminama e kono non en bawa yejide jolofnabe kambe fof en calminibe en jurima be kono non en dokkat ya ustaz ara al ustaz ara ara hen ne hadirte e kono non tigri en jetti Allah en juli annabi sallallahu alaihi wasallam en bi jottode ngodini Allah mo ganduda to kuden fartanga ha bawden jodda do tigriki nde wono hala pular bi halde ha jofno kongul koy new nanete koy welede Allah subhanahu wa taala wadde de jitti Allah e de gandi welde yumako nene meden so tawi o haajana dum do wonta wadde ne kanko ko muy lato te haytata mo jibinaade jibina kama yata tigi bajjo mo hono mo wadata ha laamido kala laamibe kala en jetti mo tigriki kon non tigriki en beltima ngaysanam eden talmina dendangal hetti en kobe wonbe e atuno kala yabanno be na teleji goddi e goddi goddi kono hande kadi eden goni do e Titan TV eden beltini eden biya DJ no be duwiri ni yo Allah jabdu awo yaato demde mabbe de ko be koori hande ko korka ha woni jabaka ha yo Allah jab ko ngudu mabbe kaalidi yo Allah yettin telede ta mi junuki yo nawde ta fandarama yetto to yettaaki ha buro don ha jotta da do wi min defandarama ha wona do wonno te mod andi kadi manana Allah nawdum ton de wonno kala ko woniri Allah dum tajata ko wonirani Allah kala tajata kono yettaraje en ngodini Allah en calmini jinnaare men mon toto galleto kanko je sababu ha bawren ardo sababu kanko nyammin tan yarna ten ma sha Allah kan modi yetti Allah de o hennini mi beedo en ko tigirigi nenam amnata samba kalde Muhammad Malik en welter momo no fi kono ndigitano wirni kanko salmin ko bayalna kono minen kam bodo salmina dendangal fuuta kanko non won non ko wonni mo bayal dum tekam salmin bayla min non hande latti won dekko mi bayla min ko fuuta fof salmini dendangal fuuta ko be fotira no kono mi yidirani kadi galleji leysan rendube ena nodda jinnani jinnami wonbe tagal leydi habe nodda jinnani mo limti kala juma mi wita o mallaw kono jinnabe dari be tagal leydi be pop e nodda nobe be badduda min DJ kadi min gandi ko ben an waddi min mabbe bien fof ena dar men depage en telmini be hay goto limtata inde mo kono sikki ala non bodo juro cierna Muhammadul Habib ja to horko jare kanko yerni mi jaram gindi Sheikh Tidiane radiyallahu ta'ala kono cierno sara ciam jangindo mi sira odo ha o sankima kanko koni o waranno ha wadi sami hali e dar dara jarofi me mi bermakum almur cier kombi kombi cier sar malakum almuhum bi ahakum almur mako wayana ko ramonta janam raniru wodi bi de markum bi cier sar bi mo cier sar o cier sar kalno rajojo o sankima joni bi ma kanko jangindo yo Allah yirmo ya famo kono sikki ala dije min beltan mama en calmini non ndeysana musibe meden fof galleji konoji di no wirini konoji Sheikh Omar de wonon onon kon yibbe on kadi enen fonde fouto enen dende dino en calni ko min nekade depage as modo sanne galle yibbe mi salni be galle yibbe am falto sinjanto sinju garbo gori godde murtane senegal fof en calni be yo Allah wadema be jam barke Sheikh Tidiane non tigrigi on beltanama ne feewi ne feewi feewi on calminama son ji non hande mi yaltiri do hen yaltinimi do hen ko ore fonde couture ore fonde couture non mo nidi jokkudirde mum fof may tongode de don les modandi jinne cameraman jo woni on mo ganda do kany wuri mor ma waddum do hen njendum woni mor djouf serreur sama serreur bu ñaawul bi wax deug yalla hein te tamit mul lu muy def man dama ko wol man musuma wolu technicien bamu tolni mo way serreur erreur la de waaw no ki do erreur ki wax deug yalla ki mom barke serreur yep yobunako ah waaw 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 waye nak amna ene jogi on mo ganda horma kany woni miñi ko sehil mako kadi aden ko sabodi sababu te kala ko sabobi nani mo jani hesino mi woni sababu woni biibe wonde koy am dartinto mi woni darogal woni djedo senior woni junior mo ganda da hore ma hande wi ko mi woni idol mum kono kadi ko neddo baddo fayita kadi ko neddo mo ganda da hore ma hewani hala ko ne hewi golle sabu dum ko golle mako golle kadi so heedi tiagal camera to cika to non buri wawde so heedi gayna gar camera huccire mako biya wonde bele ko dotono way dum non yo Allah seline sembina kadi Allah roko en korka jabaka kono non ko yidde wadde erango e badraabe fulbe kala jogido ballal ko fewre fulbe
ena wayi wallude fulbe kono non balal garwoningal gal ko wallude jarobe ne rabbal sallallahu alaihi wasallam be gandanda hore mako diina ummini dum be gandanda hore ma wana jie kam ummini dum be gandanda hore ma haysinna wadi yimbe be ji geno rokere hen tigirigi ajur kono ye baraji wallahi nisa hay sa feññi ni ko badata ko genoro keren baraji hala ko non ne badda ciudda biida wonde wuro inde ma hala dum non ben so tawi tan wona aduna dum woni ko nawarma e dero non tuma sa yibe don ada foti wawde wallude men dum non onon kon wadbe déplacer tonto fouta ngardon ga hen ngam uniquement ben be ganda dawarma namdorono be emission ngaji be mbaw rokkolido farta ngaji ne tawno eden gandi avant korka kako fouto ngono don eden kalda eden jokkondiri hen dum non kala jogi do ballal fewde e mabbe a wellitama ada wawi addude te so tawi addi en ron dum dum yatoro juude mabbe dum non so tawi ene moti gadi ma en boddon tongode en ganda warma moni yidi jokkondirde mabbe moni yidi gadi tigirigi wallide be ene wawi wallide be ndoro non fannu ne tawno wona hunde ne wona hunde de ganda dawore ma mi sendi dum Allah borob amde mabbe korka Allah ka ko min jogi de don yande kadi ko min tigirigi zoom yidi zoodu ono rol mbadande be carte jine wallede ndoro non fannu ne tawno kala ballomo do fori wallude woni ko wonnon ko bonen oustaz ngo jinda be dina jojo e tigirigi ay qur'an tanginam fawde hen ko biita wallude ballo o dine o Allah wi masulul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasli habatin batat sanabila wal wasfu ladhi yastasriqu dufahu fi kulli sumbaratin mitu habatin yudaifu liman yasau wallahu wasun alim e Allah wi yiru bado o majjere e ballo o jawti mum e dine Allah am wayno gaddu abbere gawri ngawda abbere gawri de funna wutanu wutanu wada temadar abbere konon baraj ma ko ski no wadde kala ballo dini Allah ko ballo ko islam ko musa saltal be hewbe hande ko concert wada tan tigirigi mbasira ujunaji to yuma non tun fatini gosi e doro don tuma dañani ko herfi do problème aji di quoi jollon bandirabe musibe missionnaire ari hado a gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago badjire e baadum no wasara dum bongol mbade partager mbadon abonner mbadon like mbaton hakillaaji mon tigirgi be fulbe be do ne tawno kala mo jogi be ne jogi ko jogi dum non ha saha goddo se Allah holam do jabi émission mon buro korko do e der titonde tv titonde tv titonde tv e dije du titonde ko